bandiraɓe seyla bisimillahi allahumma salli ala seydina mouhammad cagarwoni yettude allah julde nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam so tawi en jetti allah e gayni ina han jeti jinne amen ko min Ba Demba Yero Malal to bonji bambaɗo cosan joni ɗo hande mbiɗo jogui dande o damdumiɗo hoɗa Thomas Sankara mbiɗo wonde suka ɓam noon ba Diagne ba Ismaila Diagne Demba Malal mbiɗo tiddu kanko heɗe nde guitar hen e Ba Samba Ousmane Thilo Malal ene jooɗi ko mbiyam e wonde Ba Demba Ousmane Thilo kanko heyde kamera hen mbiɗo yewta ɗo gorko Diake e bani Buuli Sili Ali Luwel Mamma Samba Habi Kejil Sidi Ba Laba Juude ñaami koye mawde albarka e noddirteɗi fadal en Sili Ali Luwel Mamma Samba Habi Kejil Ba Soumaïla Diagne ɗeɗo balɗe téléphone dilli hakkude amin gila nokkune wiye SD haa ɗo e marché Palais o Baba Demba holto gonna parce que o wimi yiɗi ngara kawren satule so tawi woni a wiyama satule noon ko gaar goto mawɗo koye nder pari koye wonki wuro he jeeya min kawri satule o wi kam mi rokkinama ngaari mbi wi ɗum noon 150 euro nani ujunaje noga CFA o wi Baba Demba mbimina o wi min ko dañmi haɗo fo mi ɗiɗi ɗiɗe kanko basile aali ɗo wil Mamma Samba Habi Kecel seydi ba cukalel laaɓa juuɗe ñamdata koye mawɓe waɗanma oɗo morso noon wona so woni nder hakkude men tawno ko addimo moƴƴo tawno sa nani ñama kala ko ñam haal so tawi woni a waɗana dimo ma o a waɗana ñeñe ma o haalta sekko daña baraji sa mayi taw walla kada sili ali ɗo albakay ɗuɗiraɗi fadala en so tawi woni neɗɗo immima e Mamma Amadou wel Mamma Samba Habi o immima e Sile Ali ɗo wel Mamma Samba Habi o immima e Ali ɗo wel Mamma Samba Habi o immima e Demba Lowel o immima e Djibi Lowel Adama Lowel o wawa jasde nanɗo won Thomas Sankara o immima e Abdoulaye Ɓowdi Lowel Seydou Hande ɓiɗa Thilo Abdourahmane Jam Demba Hammadou o immima e Adama Ɓowdi o immima e Samba Ɓowdi o immima e Demba Ɓowdi o wawa jasde o immima e Bocar Gonnel Hammadi Haar Keddam o immima e Samba Issa Lowel o immima e Gonnel Issa Lowel o immima e Bocar Issa Lowel o immima e Abdou Issa Lowel o wawa jasde immima e Amadou Mamadou Boulo o immima e Mamoudou Mamadou Boulo immima e Demba Mamadou Boulo immima e Sile Mamadou Boulo o wawa jasde seydi Ba yimɓe ma noon kadi yimma e banden sehla e ma Adama Mamma Samba Habi mi wiyata mo kello koyngal ko helani gande Bocar Gonnel Lowel Seydou Hande ɓiɗa Thilo Abdourahmane Jam Demba Demba Gonnel Seydou Hande ɓiɗa Thilo Abdourahmane Jam Demba waɗanma oɗo petit vidéo no wona si nder hakkude meɗen so tawi woni bambaɗo rokkama ngaari noddama ar kawre satule leyal a itti 150 euro ujunaje noga CFA ndaade Demba Yero Malal yidde waɗi ha mi warani ɓe tata e maɗa ha mi warani jinnamaji ɓamɓe ha mi warani ñeñumitiɗa ha mi warani debbo jaago mo desɗa hono kuwa mbiyama Lowel o seydi Ba jewni nayi gari baali ɗum waɗi yaɓe jibina Baba Yel Samba Issa Lowel Seydou Hande Binta eɗen beltine gorko jaago o jaago tawɗo nayi kew tawɗo dimani kaardi o jaago mo wondade e hoɗede keddamo eɗen beltine en Baba Yel so Demba Seydou Hammadi Gueɗa kañum e mawɗo moƴƴo so Samba Seydou Hammadi Gueɗa dendagal ɗum bonji babaɓe debbo e gorko suka e mawɗo mbomi ini haɗani ndemo fof mi ñaguima ɗum yafuya ɗonno ɗum ɗo way noon Oumar Amadou Mamadou Boulo noddirteɗo Oumar Bala albarka noddira indanane en jammaji e bonji mumen wiyata moƴƴo salamata Sigi Mamma Samba Habi
calmini fulɓe wonɓe ɗo e Europe fulɓe wonɓe Amérique fulɓe wonɓe Asie fulɓe wonɓe Moyen-Orient ha Afrique meɗen Sile Ali Lowel Mama Samba Habi miɗo wima albarka ɗum ɗo noon ko lancement fulɓe wone aroye yeeso Hamad Samba Hamadi Gore Hamadi Wuri Jinda Moussa Demba Daggio mi wiyatamo Diago joom dalil gila ko ɓooyi on Diago dokke ko nemi mandano foti mi haalata Amadou Hammadi Samba Demba nodde feeɗo Amadou Tidiane